Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeewiyankooɓe Ayaw Pin TV. Debbo e gorko, suka e mawɗo, moni kala e mon salminaama e innde mon, e jettoode. Ko dañde weltaare tigi, nde min ngowi waɗirde nde kala sahaa arde huccitde e mon. E nder émission men, Renndo men, caggal nde njettuɗen Allah joom baɗe bawɗe, laamɗo laamɓe e laamaaɓe, muñde men hippaani sahaa gooto, en njuulii Nelaaɗo um ɓurnaaɗo winndere e bajjo Aminata Ba mon Farmata Bintu ya Rasulullaay, tokaram e naatde galle halifa men diine aada, en duwaniiɓe kadi, en ñaagiima duwaaw no haanirta ni. En njehii suudu diwno wonɓe toon, mbiɗon Allah yaltida ɓe dow jam, nde tawnoo bonɗo alaa toon, ko juumɗo tigi newoto neɗɗo. Yaa ɓeydal yurmoto, yaafo yurmo, yaafo denndaangal maayɓe juulɓe kala, leliiɓe ɓe, nano min tawi dow jam. En ngari ɗo e Pin TV, en calmini ardiiɓe kala, hay gooto yejjitaaka. Hannde kadi émission men Renndo men, nde min ngowi waɗirde e kala sahaa, arde kadi ƴeewa ko renndo ngo wuurta, min ngadda ɗum ɗo e ko ngannduɗaa ko woni plateau men, kono kadi invité ndaananeeɓe e nder ndaananoo ko jontaaɗo, invité yontaaɓe machallah. Hade nden tan mi waɗa introduire, hade mi arde ko ngannduɗaa ko woni mes invités. Hannde kam min ngari e yewtude ko woni ko ngannduɗaa ko woni moment COVID-19 e deuxième vague gonaaɗo o. Holko saabi ɓeeɗo ɗiɗo mon nganndoyi ɗum? Eɗen nganndi noon, to woni ɗo e mesure ɗi ngannduɗaa ministre de l'Intérieur ƴetti ɗum, hono hadde kala ko ngannduɗaa woni dental e ko heewi bannge o bannge haa teeŋti kadi e saaluuji ɗi fof ko kaɗa. Ɗum noon addi ko ngannduɗaa ko woni haalaluuji keewɗi, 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 haa kamɓe ɓe ngummi, ɓe mbiyi aɓe mbaɗa seppo. Ɗum mon ngaroy heen, kono hade nden tan, mi waɗa introduire o mo ngannduɗaa woni Ziza. Ziza, so en mbii ɗum noon, ko suko rappeur dilloowo e rap. Eɗen mbii noon o fuɗɗi ko 2016, kanko Ziza noon e single aji ɗi ngannduɗaa amin nana ɗum, o waɗa ɗum ene jeyaa Bic Rouge, Bic Rouge mo arta heen, nde tawnoo ko kalsuuji muusɗi ɗe watta. Kono Bébé Yo ene jeyaa kadi ko ngannduɗaa ko woni single aji mum, kono kadi ngannduɗaa ko woni Jamma Jenngi ene jeyaa e single aji mum wondude e o mo ngannduɗaa woni frère men Sami, o salminaama no feewi. Ziza, a salminaama, a juuraama caggal tournée ji keewɗi ɗi mbaɗɗaa e nder Fuuta. Bisimilla ma e Pindi TV. Assalamu aleykum. Mi salmini kala jeeɓoowo Pindi TV. Mi salminiima Fa Ndiaye. Mi salmini kala jeeɓoowo émission aussi. Voilà, o ko Ziza from Young Boys Team. Donc, gorko mo Ngijilon. Voilà, artiste rappeur depuis 2016. Voilà. Hannde min ngari notaare émission Yonto Men. Mbele mbaawen haaldude e ko heewi e hip hop men. Inchallah. Merci Ziza, a salminaama, a juuraama no feewi. Mi dañata kadi, mi tarata seeɗa taw mi salminaani goɗɗo o mo ngannduɗaa. Kew mbiyata ko kewɗo ni o. Baamoy, holko saabi ɗum? Il s'appelle Wizaby. Fanweeri kadi sufle so wonaa ɗum tan hannde émission o jogori ko bonde. Wizaby, Wizaby mo ngannduɗaa woni mo inspiré e rap ko ngannduɗaa ko woni jamfa debbo. Jamfa debbo taaɓi tigi o woni inspiré e rap, kono noon o anndaa ko woni entrepreneur culturel, kanko Wizaby woni coordinateur kadi e gooto salle mo ngannduɗaa ko Didat, mo artoy heen inchallah. Ko baɗaaɗo invité kadi, ngannduɗaa ko woni, kanko ƴetti ko ngannduɗaa ko woni compétition Fleuve Up 2019. Caggal noon ko wonno participé 2016, tawnoo noon o wonde ko 2019 o waɗi carton no feewi. Premier rappeur pulaar baɗɗo ɗum remporté, Wizaby, bisimilla ma. Ya, assalamu aleykum. Ko min Zeynel Abidine Tidiani, artiste rappeur, jeyaaɗo to Pehre e Mbumba. Donc ko weltaare no feewi, mi salminiima Fa Ndiaye no feewi, mi salmini aussi, mi salmini également yeeɓiyankooɓe Pindi TV fof. En tout cas, mi weltiima no feewi arde galle he. Donc mi teddinaama, mi bismaama no feewi. Hannde émission weeɓataa de. Non, weeɓataa. Avec jottaaɗo, le meilleur de sa génération. Ɗum non, non, ça ne sera pas facile. Tigi. En tout cas, ko weltaare, hein. Ko weltaare no feewi. Donc, Wizaby, artiste rappeur, vainqueur Flow Up 2019, entrepreneur culturel, étudiant en même temps à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Donc, mboɗo renndini ɗi noon affaire uji fof e hoore am quoi. Tigi, min ngarti. Vraiment, merci beaucoup. Ko jaarnude kadi le général Paco Leñol mo ngannduɗaa waɗi 775 villages e tournée ɗi ngannduɗaa, eɗen nganndi machallah omo jeyaa les premiers adiiɓe waɗde rap pulaar ɗo e leydi Sénégal, jibinaat to dowla Mauritanie. Eɗen nganndi no feewi ko waɗi heen ko no heewi, omo waɗano préparé le 26 to ngannduɗaa to woni Grand Théâtre mo fotnoo jooɗaade. Kono koye haajuuji tigi o woni, mo ngannduɗaa kadi woni iba men, frère amen, sehil amen, kanko ne kadi omo fotnoo jeyeede yeewtere nde, kono ko haaju haajuji, kanko no juurama no fewi, eɗen gandi Iba men kadi omo jeeya eɓe ganduɗa, liggima e, liggodima e Nicolas, gonnoɗo to ganduɗa to woni RFM, omo wonno e ko ganduɗa ko woni rap wolof, o ummi toon, o arti, o woni rap pulaar, omo waɗa organise ko ganduɗa ko woni ko Anne Dieye, ɗum ko hanki ko janggo tigi fonno wonde, kono avec COVID 19 foof dartima haade nden tan. E question faade o mo ganduɗa woni Ziza, Ziza en tant que rappeur, Ziza mo ganduɗa ene jeeyano e compétition mo ganduɗa wiyete ko Anne Dieye mo Iba men. On gonino e préparation no feewi, kono noon laataki nde tawno ministre de l'intérieur wi ko kala ko ganduɗa ko dental dartinama sababu nde deuxième vague COVID 19 o. Holno guutuɗon ɗum? Bon, compétition Konko Dieye mbaɗe fuɗɗima 3 mois. No fuɗɗoro nden koko dartino, o woni activité ji ɗi. Saluji ɗi ko guddano. Voilà, yeehi ha saluji ɗi guddirama, min poti wadde final le 19. Le 19 décembre oɗo 2020. Après, e nder muɗum, en nanti kadi ministère o uddi kala ko salle culturelle e wonde ko wayno. Kala ko woni dental o. Maintenant, ɗum tagi yowama, wa. En perti, en pertat hen, en mbawi wiide en pertata, par ce que en puɗɗinoma wadde, gandanɗa hoore ma, des campagnes de sensibilisation. En puɗɗinoma yaltinde moyen ngaji men, par ce que en ngala moyen ji, en puɗɗinoma yaltinde ɗum, mbaɗen ɗum e final he. Mais bon, e nder hen, ɓe jaltini oɗon loi. Donc, mbawten ko wadde ɗum respecté, mais en mbiyata musani. Ene muusi par ce que sa wi artiste, artiste ene yiɗi spectacle. Artiste ko donc, hoto cikken donc studio ji ɗi tan, artiste aji ɗi jiiɗi. Ene yiɗi spectacle, nden mbawata yirtude e yimɓe ma, nden mbawata yirdirde aussi e public ma. Tigi. Donc, ɗum ɗon aussi ene muusi, wasde yiide public o tan ɗum muusi. Hay so wona moyen o, wasde yiide public o tan ɗum muusi. Kadi mbaɗa dépensé tes propres moyens. Eɗen gandi enen en kewat sponsor uji, ko enen jahanto koye men, enen jaltinta e poche uji men, mbaɗen hen. Donc, à chaque fois so loi yalti, wiide saluji ɗi guddama, walla artiste aji ɗi pijata, artiste aji mawɗi ma tin ɗum, kadi artiste aji tokosi ɗi aussi ma tin ɗum. Tigi. Donc, enen fof tinata ɗum, woni waɗoɓe organisé ɓe, rappeur uji ɗi, donc hay caméraman uji ɗi, e wonde wono waɗoɓe émission ɓe, tigi, fof on tinata ɗum quoi. Tigi. Ɗum noon, ko noon tigi, mamin garte mo konko Ziza. Haade nden tan Ziza, inspiration o ɗo ummiri e jam fo, e jam fo debbo, ala hen artude haade mi adda question o. Non, ɗum, non, il faut mi haala hen noon. Par ce que, bon, maintenant, aɗa hunde fof ko vécu quoi. Aɗa andi, ay hip hop ne jogui réalité ji mum. Maintenant, début o, kecce ne mbawi nannude mo hen, mais à un moment donné, au fur et à mesure aɗa wona hen, après prise de conscience o, ɗum ɗo wata quoi. Aɗa ɗum ko gueɗe cukagu quoi. Imagine toi hande guelma woppuma jaaha. Nara e nder suudu mbiya aɗa classe ɗo. Vraiment. O ko guel tahi o naati e rap. Non, mais bon, mais ko cukagu rek quoi. Ay, ko noon fonno yarude quoi. No yaruno, no yaruno. No an kam ko jiɗɗa? E no ala problème. No c'est que boyo, min mbiyatnoma ko MFG quoi. A faami? Joni noon, après, min gondi, jaami vacances, woppi kam quoi, jam fi kam wonde gayan goɗɗo. Moy lolu ga, gartuɓe wi mo wurtina affaire o quoi, mbi o ala, newata ko. Joni noon, après, aɗan rek, mbindumi texte, aɗan, surtout nden taw hankadin, mboɗo waɗa seconde, mi fuɗɗima wadde versification, du coup, puɗɗimi après wadde entraîné o seeɗa quoi, pas e texte uji en français, mais plutôt en pulaar. Après, mi winda texte uji ɗi automatiquement. Après, mbimi, bon, ɗo ɓurat fewinta tan ko mi clash boyo quoi. Mboɗa haala hen mots-uji caltiɗɗi noon. Est-ce que faami? Après, boy jamen ɗi keɗi rek, boy mbima, "Wof, boy, an ga rappeur, ah." Mbimi, "Malama." Après, bon, noon natirmi hen. Après, au fur et à mesure, aɗa wona hen. Ganda ɗum ɗa ko kecce wonno quoi. Est-ce que faami? So tawi ha hankadin a wonti référence e guiƴiraɓe ma, a wonti référence, hankadi a natti heɗede tan nder wuuro mon walla nder leegal mon. À un moment donné, affaire o yalti boowal, il faut ko ganda hankadi darde nde poɗɗa darade. Ay, début o nde puɗɗoɗa nde anda holko woni nalankagal. Mais à un moment donné, so tawi ha woni hen, prise de conscience o woodi, a fuɗɗima hankadi no humpitade hunde nde, a fuɗɗima janngude ɗum, automatiquement après, mission o change quoi. Hankadi a wonat ɗo hen pour wadde conscientiser, a wonat ɗo hen pour wadde alerte, rentinde. Ay, donc après ɗum wonti mission o quoi, hankadi kecce ɗe fof pawata banggue. Tigi. A tentini ɗum ne tawno ƴettuɗo concours, Fly Up. Ɗum weeɓani. En 2019, hay so waɗi a waɗi participer en 2016. Aɗa wawi men artirde holko nawnoma toon, holko hokkuma courage en tant que Halpulaar, nde tawno jofuɓe ɓurto yiyede toon, avec Goodman Human en, kamɓe fof ɓe calminama, avec des Fou Malade et tout. Pourquoi an joguiɗa courage o yaade e rap? rap pulaar o haa mbaawa ƴettude ɗum? Ok. Aɗa anndi geɗel gootel ko adii woni compétition Flow Up. Kañum woni compétition de rap ɓurɗo mawnude e nder Sénégal. So a ƴeewi presque nawi première édition ko Ngaaka Blindé, après Avocat en, One Lyrical en, Taji Sine en. Ɓen fof nawi ɗum, a faami. Maintenant, min mi fuɗɗiima e compétition ji gila mboɗo woni Fouta. Ay, maintenant, aɗa anndi e kala neɗɗo, maanaam jouer e championnat ji, rêve ma ko jouer e ligue uji mawɗi ɗi quoi. Yeah, ɗum noon wonno mission o. Hankadi mi waɗi participer won heen compétition ngaji e Fouta. Mi waɗi ɗum remporter. Mi ari ɗo ene Dakar, mi waɗi participer Kanko Jeyi, mi nawi ɗum. Mi waɗi participer Fouta Pulaar Hip Hop, mi nawi ɗum. Donc mission wonno ko Flow Up. Min tagno nganndu-mi Flow Up ko Maxi Crazy. Nden taw mo joginoo tournée Fouta, o ari, o wi il faut que yimɓe ngitta complexe o. Dakar ne waɗa compétition ji, ne waɗa goɗɗum e goɗɗum. O wi il faut que rappeur uji Haalpulaar en ɓe ne naata heen. Nden taw juste ko c'était en 2014, mboɗo naata e game he. Minen ndenndi wuro wooto, mbimi ko occasion. Nden dañmi bac am en 2015, je pense. Après, ngarmi, njeyaami e Flow Up. 2016 mbaɗaami sélectionné Flow Up. Ay, c'était la première fois mboɗo waɗa participer. Donc, njaami haa demi-finale, mbaɗaami éliminé. Est-ce que faami? Ngarmi hoɗde, coodmi gerte, caafmi laawol, ƴakkumi haa reeɗumi. Non, mais ko noon. Est-ce que faami? Parce que aɗa ko taki. Affaire uji ko Nelson Mandela wiyata ko tan, on perd jamais. Ay, soit on gagne, soit on apprend. Affaire o janngini kam ko heewi, presque nden c'était la première fois vraiment mboɗo jouer performance uji live. Aɗa anndi ngonmi Fouta nde ko playback rek jonnoomi. Joganiima kam ouverture. Donc nan ɗon, après mbaɗmi, njaarumi caggal seeɗa, ɓurmi janngude, ngarmi mboɗo yeeɓa compétition o, mboɗo jannga e MCs uji, présence maɓɓe scénique, diction ji maɓɓe e fof, e fof, e fof. Après njanngumi heen ko heewi ko, après mbattumi retenté, ay, maintenant ko pulaar tan jeyata dow. Est-ce que faami? Wona star affaire o quoi. Nan ɗon. Donc ça a été une fierté, kadi wonino weltaare, kadi wonino jaŋde hesere. Est-ce que faami? Ko apprentissage keso wonno, parce que au moins nde ngaranmi nde won état d'esprit mo ngardunoomi toon. Ko pulaar ndappanmi, yimɓe woɗɓe nan ndappa wolof, ne mbaɗa ɗum représenté. Est-ce que faami? Caggal leydi, pourquoi pas waɗde min, communauté mo mbaɗanmi représenté o, mi natta waɗde représenté la communauté dans la communauté quoi. Est-ce que faami? Mi waɗa représenté la communauté en dehors de la communauté. Nden ɓurat jogaade impact. Hannde so tawi aɗa rappa pulaar e hakkunde fulɓe, fulɓe ne nganndi rap pulaar haa paari quoi. Mais pour mbaɗa imposer rap pulaar, il faut que des fois mbaɗa transition, ngummoɗa e fulɓe, paya e yimɓe woɗɓe ɓe ngannduɗaa nanta pulaar, nganndinaaɓe ko rap pulaar ne woodi. Tigi. Ɗum noon, sa ari, so min ngarti, kaalna min to kaalis o woni, million ngaji keɓɗa toon ɗi. E heɗe nde Ziza, holko wonma encouragé haa naatɗa e rap, hay so tawi weeɓaano, aɗa jannganno et tout? Voilà. Première fois nde min naatata e rap, bon, en tout cas, min mi ɓooyi yiɗde ɗum, mais première fois nde min naatata e rap, ko nde min mbaɗata terminale nde, ko ɗum ɗon naatnunoo min e rap. Min mbaɗatnoo ko terminale. Donc, ene wonnoo groupe de personnes, ɓe mbiyatnoo minen min ngonaa élève aɓe. Voilà, min ngarata e classe, eɓe mbaɗa perturbé. Ngarata ko ƴakkude caftano mon rap. Kamɓe aɓe njiɗi janngude, minen mbaɗata perturbé. Parce que minen min njooɗortonoo ko caggal. Mais yiɗaani wiyde kamɓe so devoir yalti walla composition yalti, kamɓe ɓe ngoni yeeso amen. Donc sa ƴeewi minen, so min e 10 meilleurs premiers he, minen fof ko heen min ngonata. Voilà, kamɓe nak min mbi ɓoode ko noon. Il faut yimɓe ƴeewa yalti waɗande ɓe affaire. E wonno he Mino e Lay Bro, mi salminiima, e Tam, mi salminiima aussi. Donc min mbi, min mbaɗa affaire, min ƴeewa haaldude e waaji ɓe. Nden studio wonno ɗon, min njehi. Min mbi, min mbindi son gooto, ɗum wiyeteno 7000, 7000. Min ngari, min njaltini ɗum, amin classe ɓe, kamɓe, ɓe mbi 7000, 7000, holko ɓurɗo min? Après min naati heen ɗiɗon affaire uji fof. Holno mbaɗirɗa ɗum? 7000, 7000, holko ɓurɗon min? Blouse ma, blouse am, holko ɓurɗa kam? École o ko gooto. Voilà. Ok, 7000 o ko inscription o quoi. 7000 ɓe pi, on ne kadi piɗon 7000. Haali ko. Non, waaji ɓe ne mbaɗa inscription. Blouse aji amen, école o ko gooto. Donc haydara ɓe ɓurani min école en fait. Donc aɓe mbiya minen, amin ngara école he, amin kadi ɓe janngude. Te so devoir yalti ko minen ɓurata wiye moyen. Voilà, on ko noon min ngari, min naati. Après waaji ɓe mbaɗi retiré, min mbaɗi yinno ɗum, min keddima heen. Après haa jooni ni ko ngonmi heen. Merci beaucoup. 7000, 7000. Holko ɓurɗon min? Ɗum mami janngu ɗum. Ko wona ɗum ko, min jaafoɗon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓe kon e Yaw Pin TV. Aɗa ndeɗen émission men renndo men, kala e sahaa nde min ngoyi waɗirde ni. Hannde noon ko vis-à-vis wondude Ziza. Ɗum noon ko wona ɗum ko, Ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine, enen nganndi o ƴettino mesure aji ɗi tiiɗi ɗum no feewi, haa artiste ɓe mbi ene mbaɗa seppo le 17, fonno wonde. Mo ngannduɗaa woni académicien mawɗo, woni Youssou Ndour, yehi heen koyɗe jam, ngam noon yewtere waawi waɗde hakkunde ɓe ɓe ngannduɗaa woni les acteurs culturels, le ministre de l'Intérieur, mo ngannduɗaa woni le ministre de la Culture. Jooɗinooma, kono ko ɓe njiɗno ko woni yo ɓe mbaɗ assouplir ko ngannduɗaa ko woni mesure aji ƴettaaɗi ɗi, ɓe jaɓaani ɗum, sababu nde no deuxième vague o no ardini e mayɗeele ɗi e fof, kono artiste ɓe noon ɗum welaani ɗumen no feewi, nde tawnoo ɓe mbi e décembre o, golle maɓɓe keewɗe boni, ɗum saabi ni maɓe mbaɗ kadi programme d'ici semaine prochaine, marche mbete ala yaade e ɗum ɗo no waɗa manifestation. Ye, no feewi, mboɗo yaadi heen no feewi. Affaire o déjà, il faut que yimɓe ɓe puɗɗoro e fuɗɗorde nde. Maanaam gila mane quoi. Déjà, jooni waɗi hitaande. Aɗa anndi ɓe ndarni slogan gooto wiyde en qu'on apprenne à vivre avec le virus. Bon, peut-être les fonctionnaires, kamɓe ɓen ɗon, est-ce que faami, ils apprennent à vivre avec le virus. Mais artiste aji kamɓe, ils apprennent à mourir avec le virus. Parce que ko ɗum woni, imagine, aɗa anndi hannde so tawi en ngarte domaine professionnel o, aan hannde a janngat, daña bac, njaha UCAD walla njaha UGB pour waɗde médecine. Ko ɗum woni choix ma, ɗum woni passion ma, ɗum njiɗɗa waɗde. Oɗo jannga daña bac, faya FASEG, faya fac lettres walla goɗɗum e goɗɗum. Oɗo kañum ko artiste, o dañi bac, o waɗi opté yaade école des arts, par exemple. Passion makko ko jouer de guitare. O yehi toon pendant des années, omo joue guitare. Ko ɗum woni mbaawka makko, ko ɗum o waawi. Maintenant, ko à travers les boîtes de nuit, à travers spectacle uji ɗi, o dañata haalis. Peut-être chaque show mo joué, chaque jamma, omo dañatno ɗon 25 000 francs gooto, walla 75 000 francs gooto mo ngannduɗaa omo ndurtintuno ɗum. O ummi peut-être ko Fuuta, wuro ne wiyee Lobbuɗo walla Ɓoojeeje walla affaire uji mbaaɗi noon. Maintenant, o ari ɗo henna, o resi joom suudu makko, o ƴetti appartement makko mo 250 000 francs walla affaire uji mbaaɗi noon, o dañi ɓesngu. Ɓesngu makko o nanni ɗumen école, ɓe noon fof nguurata koye 75 000 francs mo dañata par jour on ɗon. Heen o wuurnata ɓesngu makko, heen o yoɓanta ɓiɓɓe makko école walla affaire uji mbaaɗi noon. Maintenant, o dañi carte SODAV. Covid o ari, liggey o dartiima, parce que spectacle uji ɗi mbaɗaani, artiste uji ɗi natti waɗde performé. Wat imagine jooni, aan hannde so tawi ko carte ma SODAV dañɗa, min carte SODAV gootol nanmi 127 500 ɗi ɓe kaalatnoo ɗi quoi, min o waran gootol ngaddoymi ɗum. Maintenant, wat imagine gañotonooɗo 75 000 walla 25 000 par jour pour wuurnude ɓesngu mum. So tawi a kuppi ɗum, ɗum ɗon, kañum alaa hay huunde. Ɓe tan ɗum ɗon ne waawi tagde neɗɗo warto, hein. Non, mais c'est Min ngarto e oɗon question, ɗum fof holko sababu ɗum, min ngaro heen. Ziza est un rappeur, kono kadi ko ngannduɗaa ko woni moment oɗo, no nawi artiste ɓe ngummori mbi ne mbaɗa marche, yiɗi tan ko fof yo uddite, te kadi eɗen nganndi Covid o nan ɗo. So ɓe continue udditde rassemblement no watta, hannde a waawi wiide soirée, taw yimɓe takkondiraani, ngaraani, jeewta piya jala, parce que ko ambiance. Hannde concert ene waɗi regroupé plus de 1000 et 1000 e goɗɗe personnes. Hannde ɗum est-ce que kadi ma won, est-ce que wonaani solution goɗɗo waawa ƴeeweede, mbaawan kadi jokkude waɗde sensibiliser ɗum iwa ɗo haa laaɓa haa wiye cer, ne golle ɗe mbaawa jokkude, sabu so Covid 19 heddi wonde ɗo, golle ɗe mbaawa yaade toujours tan ko ne darto no arta tan. Ok. Aɗa anndi artiste aji ɗi so tawi ɓe ngummiima, ɓe mbi aɓe mbaɗa marche, ɓe njaaraani e ko ministère o wi ko, c'est-à-dire aɓe njogii heen cause, aɓe njogii heen goonga. Aɗa anndi ko tagi? No coronavirus o ari, ko mbaɗa sikki artiste aji ɗi aɓe njeeya e adiiɓe addude ballal mumen. Ballal maɓɓe holɗum? C'est-à-dire ɓe ngaddi voix ji maɓɓe, ɓe njimi coronavirus o, no yimɓe ndentirto, sensibilisation, fof ɓe mbaɗi. Voilà, so o yehi noon haa certain moment, ɓe mbi kamɓe vraiment ɓe mbaawa, ɓe natti waawde. Ɗum noon ko vraiment ɓe natti waawde quoi. Parce que aɗa anndi holɗum? Enen en mbaawa wiide, en mbaawa wiide eɗen ndenndine. Donc ɗo sa renndini ɗo, sa renndini, sa renndini, waawa ɓurde 2000 personnes e spectacle. So tawi a dañi ɗum vraiment, a waɗi riche. Kamɓe aɓe ndenndini plus de 3000 personnes, kamɓe ƴeftoɓe décision ngaji ɗi, plus de 3000 personnes, parce que en njii ko ɓooyaani haydara, aɓe mbaɗa meeting ngaji. Donc aɓe mbaɗa, aɓe nodda waaji ɓe e salle uji. Donc so tawi contamination waawa wonde toon, holno contamination wonirta enen seɗen mbaɗa spectacle? Min mi yiyaani. So non, ministre de la santé kam hollirta ko ngannduɗaa ko hannde kala ko waɗi ko neɗɗo gooto tan daroto tottira ɗum ɗo waɗi, kono yiyataake toon ɗum ɗo de, yimɓe heewɓe. Mais normalement, so tawi kamɓe ɓe mbaɗi toon, so tawi ɓe mbaɗi kamɓe meeting aji maɓɓe toon, so tawi waɗi contamination, ma yimɓe nganndu, so waɗaani aussi ma yimɓe nganndu, mais no mbaɗatnoo nde, ko usino, wonnoo ko 20 walla 19 walla 18, Jooni ɓe mbaawi jekki-jekki rek, ene ɓeydo, hay sinno virus o no woodi, d'accord. Mais holko ɓuri heewde nganndanɗaa yimɓe nan toon ndenti, taw jiida e spectacle uji mo yimɓe mbaɗata ɗi? A mbawno wiide, comme no mbirnoɗi ni, yimɓe yo ngusso, par ce que hol ko nande Angleterre en ɓuri en heewde ɗum ɗo, contamination. E nande France en, mais ɓeɗon supporter uji en naata e stade uji maɓɓe football. Kaɓe waɗɓe distanciation, 1 mètre. A mbawno wiide noon, après yimɓe jaɓ. Est-ce que cikkuɗa ɓen mesure aji ɗi mbawi ƴettude, emin mbawi ɗum ƴettude Sénégal, Sénégal pour waɗde mo cadre en weeɓani dal? Ah, enen nganndi koye men, so tawi an a felliti waɗde organisé, par exemple, ɓe mbima salle oɗo ko 10 000, non, ko 2000 personnes naatata heen. A ma waɗ faire le tout, 2000 personnes naata heen. Ɗum a wawa. Ɗum noon ko yidde visa, ɗum kadi ko solution. Kono ko wona ɗum ko, est-ce que wona visa bi, kono mbirɗa ni, naalanke wuuro tan e naalankaagal addata caɗeele? Sabu so tawi aan nguurɗa tan ko wiyde tan aɗa yima, so tawi spectacle waɗaani, a waɗaani haydara, ɗaanata ko haa midi pina, c'est tout, njara café ma walla ngottoɗa. Est-ce que kadi on mbaylata jaɓɓal, oɗon mbaɗda heen goɗɗum pour janngo e jam? Est-ce que covid o alaa goɗɗum ko janngini mon on fannu? Wasa jaggude e geɗel gootol tan. Geɗel gootol ne woodi. So tawi jaɓɓal ne changé, ko ardiiɓe changata jaɓɓal e considération mo jogii e naalankooɓe ɓe. Est-ce que faami? Hannde, par exemple, jooni, wonde mécanicien ko meccal. So tawi otoji ɗi bonani no mbatta? Est-ce que wadde ka poɗɗo yiilaade meccal gonngal? Normalement, Sénégal foti tolnaade ko to ngannduɗaa, aɗa foti yiɗde huunde, nguura heen, par ce que wonaa kecce. Art wonaa kecce, culture wonaa kecce, journalisme wonaa kecce. Est-ce que faami? Hay huunde heen wonaa kecce. Maintenant, ko système o foti darnude laabi ɗi ngannduɗaa, ma fot tagde cuɓiiɗo wonde artiste o wona dans de très bonnes conditions. Est-ce que faami? Wuura e art mum, cuɓiiɗo waɗde goɗɗum, wuura e art mum. Oɗo instant jooni, hannde so tawi ƴeewi art o, ko meccal, to ko meccal ngal ngannduɗaa wuurni yimɓe. Hannde ɓe wuurni ɓe, ɓe poseraaki même question on ɗon, hay sinno koye art o tan ɓe nguuri haa ɓe dañi ko ɓe dañi ko. Maintenant noon, investissement ji walla retour d'investissement ji ne mbaawi wonde kala huunde. Aan hannde aɗa waawi wonde journaliste, hannde daña huunde, mbaɗa investir bannge goɗɗo. Ɗum ɗon ko choix neɗɗo o. Est-ce que faami? Mais pour min, covid o, so tawi won mo janngini haa heewi, haa heewi, haa heewi, ko gouvernement o, ko ardiiɓe ɓe e waawde ƴettude won heen mesure aji par anticipation pour kala ko ngannduɗaa ko wayni so tawi wattoyi présenté o. Min, je pense que ko ɗum ɗon quoi. Caggal ko mbaɗɗa remporté on concours mawɗo, visa bi, aɗa wiyanno aɗa waɗa préparé ko ngannduɗaa ko woni single aji, clip aji, hay album. Au moment mo ngannduɗaa album o wonno prévoir ko janvier 2021, est-ce que alaa ko bonni ko heewi? Si, bonni ko heewi, par ce que aɗa anndi hokkotee ko bonni ko heewi déjà. Flow Up, so tawi a nowi ɗum, imagine final o ko le 8 février wonno. Enen eɗen nganndi ko après février, mars. Ayi, mars, avril, pakuuji ɗi nan ɗon, feetuji nan ɗon. Ba min, covid oɗo bonnani kam ko million ngaji. Sérieusement. E kala artiste goɗɗo bonnani ɗum, par ce que oɗo instant jooni, e pakuuji ɗi, vacances uji ɗi, feetuji Noël, décembre ɗi, tawnno ko yimɓe fof hankadi woni heen, yimɓe heewɓe nana e spectacle uji mumen. Wat imagine entre temps, no foti festival uji mbaɗi ɗo heen. Te Flow Up, automatiquement, yimɓe fof ne nganndi so tawi a nowi ɗum, a waɗa productif. Par ce que a jouat e show uji ɗo ene caggal nder leydi he, a jouat show uji caggal leydi, ɗum ɗon fof ko moyen ji. Est-ce que faami? Donc ɗum ɗon hannde, covid o won ko bonni haa heewi. Surtout min e moment mo nowmi ɗum o. Ayi, hannde mbeɗa waawno nowde ɗum février, peut-être confinement o waɗi, mais juste nde nowmi ɗum nde, après confinement o ari, te nde confinement o waɗi nde, tournage uji en koko kaɗano, goɗɗum e goɗɗum, te des fois miijotoɗaa ko so tawi a yaltini produit, est-ce que ma waaw dañde yo promotion mo namdi o, est-ce que ma waaw rokkude ɗum so wonti, par ce que aɗa no weli ko so tawi a yaltini single walla a yaltini EP, automatiquement taw aɗa no waɗa heen spectacle uji. Automatiquement, par ce que ko ɗon dañata ɗum. Jooni site uji streaming uji nan yaha ɗon, ala problème. Est-ce que faami? Aɗa waawi yeyde ɗum e internet he, ala problème. Aɗa waawi hay yeyde CD ji ma, clé USB ji ma, ala problème. Mais il faut que jippoɗa sur le terrain pour promotion ɓura waawde daraade. Te on ɗon opportunité yimɓe dañaani ɗum. Tigi, mamin ngarto heen. Ko wona ɗum ko, en mbaawa ummaade ɗo to min ngara, min kaalan ko woni actualité actuellement. Onon wonɓe rapport aji, onon nganndi no feewi ko mbiyatnomi ko. O mo ngannduɗaa woni Dip Doundou Guiss, oɗon nganndi mo no feewi. Kanko waɗi rapporté ko ngannduɗaa ko woni Hip Hop Award Galsen. Kono noon o ƴettoyaani ko ngannduɗaa ko woni prime makko. Ɗum ko info mo ngannduɗaa mi tottan mon gooto fof haala heen yiyannde makko. Holno njiiɗaa tawno polémique o heewi no feewi. Yiyaama ko waɗa capture, nanna e réseaux sociaux ɗi, omo haalda e waaji goto namdo pourquoi ƴettoyaani ko ngannduɗaa ko woni trophée ma. Omo hollita wonde est-ce que ɗo ko sarahe? On mo woni ko ngannduɗaa ko jahni yimɓe heewi. Pourquoi Dip yaari noon, pourquoi o haaldi noon, heewɓe noon ngaddi heen haaluuji keewɗi. Holko njiiɗa heen? Holko woni yiyannde ma? Eyi, ɗum ɗoon mboɗo sikki ko Dip Doundou Guiss, so tawi so a namndii mo ɗum ɗoon o ɓurata jaabaade on ko leeri quoi, en fait. Mais min, so mboɗo jaggiri ɗum, jaggirimi ɗum ko giɗol gootol. Kanko Dip Doundou Guiss, so tawi eɗen mbaɗa analyse, kanko à chaque instant, omo yiɗi yimɓe ngacce mo hakkille. Ene waawi taw ko jiɗɗo yimɓe ngacce mo hakkille. Donc, o woni koye projet, so tawi projet oɗon yalta, hawre oɗo affaire mo wonɗo publié. Donc, so yalta hawre heen, yimɓe fof taw on ngaccuno mo hakkille. Après, projet o waawa jarrude gooto, parce que eɗen keewi yiide omo waɗa noon. À chaque fois, so fayi yaltinde projet, soit o dillinat game o, soit o waɗat clash, soit o waɗat ko haali. Donc, game o din, ene waawi taw ko ɗum ɗon quoi. An jiiɗɗa ko banngal buzz o haa jooni, comme le faisait ndeysaan grand fans amen, le président des Chinois, le Yoro Gang, DJ Arafat. Que son âme repose en paix. An holno jiiruɗa ɗum? Bon, min joggumi aussi Awards ko feeling, hein. Peut-être kanko on ɗon sentiment o jogii heen. Waɗino duuɓi caggal, omo gañotono awards uji, même Galsen Hip Hop Awards uji ɗi ɗo. Ay, omo ara, omo waɗa ɗum récupéré. Ay, mi anndaa noon so tawi divergence uji nan nder, parce que aɗa anndi des fois huunde ne waawi heewde nder taw haalaaka boowal, taw woɗɓe sikka ɗum ɗon ɓe nana nguurda ɗum nder. Peut-être kamɓe ɓe dañi des différends ɗi ngannduɗaa ɓe njaɓaani hollitde ɗum yimɓe walla affaire uji baaɗi noon. Mais bon, peut-être kanko omo jogii heen raison ngaji, hein. Mais en tout cas, pour min, awards ko huunde nde ngannduɗaa ne waɗa fructifier carrière artistique neɗɗo quoi. A faami? Min hannde, par exemple, Galsen Hip Hop Awards uji ɗin noon, min udditi cérémonie o à travers performance am, mi waɗi participer e cypher uji ɗi, a faami? Mais fierté diwata ɗon. Eyi, parce que hannde ne wela mi rek so tawi mi heɓi coup de fil uji ɗi gumotooji Fuuta, yimɓe noddu ma mbi ma aɗan vraiment waɗa min représenté, parce que ɗum ɗon ko yimɓe ne mbele, wasta konko hannde taw fans uji makko ne mbelto e carrément so tawi njii konko omo jeeya e nominé ji walla affaire uji baaɗi noon. Maintenant noon, raison ji ɗi ngannduɗaa puusima e waɗde ɗum ɗon, kanko ɓuri anndude ɗum. Wasta taw peut-être omo jogii des différends avec l'organisateur, wasta taw o natti yiide heen hoore mum, parce que yimɓe fof njii Galsen Hip Hop Awards hikka, wonɓe ngannduɗaa ne mbaɗa nominé nde automatiquement mbaɗi signalé, mbi kañum en njiɗa jeyeede heen. Mais la question se trouve maintenant, holko taki nde yimɓe ɓe mbaɗete nominé nde, woni heen njiyaani heen koye mumen, mbi yo ngitte heen. Holko taki on ɗon sahaa konko itta, wiyani yo itte heen? Ɗum noon jahni yimɓe heewɓe. Ɗum noon ko woɗɗi encouragé mo ngannduɗaa woni Sissa, avec nouvelle vidéo mo ko on ngannduɗaa woni Reconnaissance. En calmini kadi no feewi o mo ngannduɗaa woni manager makko. Zézé, je te fais un gros coucou. Ko wona ɗum ko actuellement, eɗen nganndi koye concours o jeyeɗon, fof dartinaama. Holko ngonnoɗe dow mum so diwti ko ngannduɗaa ko woni rap o? Mbete actuellement ɗi ngannduɗaa caɗeele ɗe heewi e fof, won goɗɗum ko ngonnoɗe dow mum walla ko watton préparé walla kon leliɓe tan? Bon, artiste moom, mi sikkani taw ene waawi lelaade tan deeƴo quoi. Donc ko uddi ko fof. Mi sikkani taw ene waawi lelaade tan deeƴo. Donc koye concours he min njeyno, amin mbaɗatno final. Donc avant que min mbaɗa préparé final o sah, minen koye amen en tant que Young Boys Team, amin joguino concert Kabana Club, wonno ko 24 mai. Donc ɗum ɗon min mbaɗino dépensé, ko min ponno waɗde dépensé fof, confinement o ari kadi bonni ɗum. Kadi bonni kadi une deuxième fois. Donc min mbawata tan ko waɗdude heen quoi. Mais min mbiyata ko amin lelo, amin gaccira ɗum noon. Amin jogii projet ji nan yeeso amen. Parce que haydara min mbaɗani taw, comme vis-à-vis jooɗi ɗo. Donc min ƴeewa rewde e ɗeɗon koyɗe, mo koyɗe vis-à-vis en ko no mbaɗi ni. Min ƴeewa waɗde progressé, min ngoni e studio ji ɗi, min tampata, min keydata, min ɗomɗata. Heen min ngonata, so jari waalde toon, min mbaalo toon. So jari ngannduɗaa hoore ma, min mbaɗa toon ñakkante, min mbaɗ, en tout cas, min mbaɗa n'importe quoi pour waɗde percé. Amin e studio ji, amin mbaɗa préparé projet oɗo pour l'instant. Amin njiɗi waɗde heen clip vidéo, taw yaltata koye ɓooyata, inchallah. Tigi, Wiza, eɗen nganndi concours oɗo mo gañiɗa, actuellement continue. Kono ko façon goɗɗo ɓe mbaɗiri ɗum, taw yimɓe mbaɗa ressemblé to tan, ɗum ɗo waɗi ɗi, jury ɗi ngarta e les rappeurs. Pourquoi enen halpulaarɓe toujours, so tawi événement ji mbaɗi, so woodi ko ari tan, geɗe ɗe fof dartoto, en jogotako solution goɗɗo? Sabu noon, ko ngannduɗaa ko woni concert aji ko keewi ko fotno waɗde, ne waawno waɗeede, fannu woɗɗo mo ngannduɗaa yimɓe fof ma mbaaw heen kadi yiytaade koye mum, ɓuri ko yimɓe ɓe darti ko, mbete wona stratégie mon ko ceerti e kamɓe ɓe ngannduɗaa ene nguura heen no feewi, taw noon ko ɓe ala faama ko njiɗmi haalde ko. Si, si, si. Bon, aɗa anndi rek, aɗa anndi oɗo instant jooni, aɗa anndi en tolni e époque gooto mo ngannduɗaa, Waji ɓe defa ko c'est la digitalisation de la culture. Goɗɗum, goɗɗum, goɗɗum quoi. Waji ɓe kamɓe ɓe jettima hen carrément. Nane mbeɗen famminma gueɗel gotel. Hay vente musique uji joni a yiyat yimɓe joni natti yeyde CD ji en walla affaire uji mbaɗi noon, koye site streaming uji ɓe nannata ɗum. Mais enen Fouta par exemple, ay déjà ne woɗɗi couverture réseau Tigo ne waɗi faible. Hande par exemple joni so ta yiɗi yeyde album ma, a wi peut-être a rewna ɗum e won hen site uji streaming, an andi ko Musique Bi, an andi ko Senezik, an andi goɗɗum e goɗɗum. Est-ce que faami? A yiɗi rewna ɗum toon, alors que joni aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa kañum pour manam waɗa installé application sax ko caɗele dañata hen, haala ko noon par exemple joni waɗa hen connecté o. Donc ɗum ɗon ko caɗele quoi. Maintenant déjà il faut que yimɓe ƴeewo affaire goto baɗɗo solo, woni yimɓe ƴeewo enen ne kadi waji ɓe to jareteɗo henno, holno mbatten ha enen ne kadi jareɗen ɗon. Hande no kaldirɗa ɗum ne flop he, par exemple joni ko online waɗata, manam waji ɓe garat ƴetta image uji ɗi jury o rek, te waɗani cafka o, par ce que aɗa andi flow o yimɓe ɓurno wurde hen ko spectacle o, automatiquement gara par exemple joni public o nan ɗon, na tinta chaleur o, mbawa tottirde foof. Hikka ala toon, par ce que min mi joui toon en tant que guest. Donc wona même chaleur o, mais au moins kamɓe ɓe ƴeewi dañde situation goto pour wadde adapté o. Minen amin mbaɗano essayé on affaire peut-être avec festival Lahal Fedde momin jiiɗi wadde o, peut-être pour jokkodire e télévision goto, après min dewna hen festival o. Mais wona ko weeɓi par ce que réseau o no yarata ɗo en ni e to en wona gotum. To en aɗa wawi wadde direct goto sur Instagram. Ɗo en pour jeeɓa ɗum ala problème. E ɓe réseau mi yiɗa wadde publicité, goto en foof, noddon ɓe, kalnon ɓe, nde tawno so tawi yimɓe waɗi ɓe signal ko heewi, aɓe gandi concurrence o tan, ɓe garan ɓe pewna. Ɓe pewna yimɓe mbawa yittade hen koye mumen, tawno onon liggo hen. Wela noon on Paco Leñol jooɗo ɗo, wonno e programme Grand Théâtre, man andi watte annulé. E to ganduɗa to kadi woni, TNB avec Iba men, kono noon ko haajuji tan. Haade nden, haade min uddude juste tan, ko kankam ko ganduɗa ko woni featuring, oɗon ɗiɗo ɓe seeɗa. Awa, so wawɗo jooɗade gummoɗa, a taw noon hay goto nanani dande ma. Haade min mbaynani tawno waktu ɗi gasi. Ah, min so tawi mi rapi ko jogornomi tottude ɗum e flow ko mi hayra ɗum, par ce que min mi rapan jogor. 7000, 7000, mo lolu, 7000 mo jogornomi tottude. Million ngaji keɓɗani. Non, mais ko noon yaara. Montre o tan jiɗmo. Déjà hokki kam. Holo nen? Ok, oɗo, ah. Ala problème. Ok. Mi haɓɓito joni walla? Sa welama haɓɓi. Ok, ala problème. Ok, joni ya. So émission gasi tottirama. Joni ya. Ya, mais ko noon. Mi tottuma ɗum ɗo walla? Non, mais nice, bon. Mi waɗa thème, ala problème. Ta ɗo helifaɓe gonɗo henna quoi. Tigi. Dogo caggal kayit, caggal kalis. Basal wona sehil ɓuram doole. Gurdam caggal leydi wonti kawis. Caggal leydi welani, welani haalde. Fejere cukak, fejere life ma, jangde ne weeɓi ko heɓde gandal ɓuri sadde. Maîtrise takani, maîtrise a life ma, diplôme ne weeɓi ko heɓde golle ɓuri sadde. Nene yeycuɗare ngarmi ɗo, so mi firtani hay mayde artirtami toon. Mais neɗɗo ɗannoɗa min ɗon, min tasata jikkitaɗe ko jawdi laami on. Ehe ma jaho. Ndeysaan. Ehe ma jaho. Sa woodi yaade kam e yetto yaade wiɓe jam waale ladde. Ehe ma jaho. Ehe ma jaho. Gorko galle saloto ya waare wiɓe jam waale ladde. Ngara ɗo e nder ɗum ɗo, plateau ma yimata. Holo hen. Debbo galle saloto ya waare, ɓure ma tinnade. Mais ko noon, ça fait plaisir. Aɗan an kam ami poti yimde mo quoi. Non, an sérieusement, il faut mi yimma quoi. Ah, mais après, cassette o mbaɗanmi quoi. Moustique nana woni préparation ndeysaan yimde mi, ñande fof mi woya sababude on yimri. Ah, Moustique. Moustique o waɗi de retour. C'est bizarre. Je le fais un gros coucou avec Destin. Mbaɗo cool noon. Aha, ko sehilam no feewi. Ah. Holko kada bandiraɓe? Ok. Nden. Min mbaɗon noon weelim joni natti, mi jahanno no weelim joni satti, e gurdam personnel joni noddi, mi meɗa sikkude mbaɗa usto ñoddi, e playboy joni be kistan o pi joni, witra 17 heures ka prisonnier, ɓe mbi ma kadi casquette ala hen no, samedi e dimanche tan jeymi hen ye, te programme week-end ne heewi hen, mi yiɗa yebde sampe, mi yiɗa yiide famille, mi yiɗa yaade Ikam, mi yiɗa yaade Pikine, mi yiɗa jooɗan fof to, mi yiɗa windurde so, e gurdam ko pe ene manki, ey, ey. Hoto ñoom, ndeysaan. Non, woni yurmini noon. Non, no yurmini, ndeysaan. Wano jogii problème avec les filles, je sais pas pourquoi. Mbaɗa lancé, holko njiɗɗa e ko eroɗa laamu ngu nguddora? En tout cas, laamu ngu, yo ɓe njaw million ngaji am. Non, ɗon puɗɗoto, mais sérieusement, mun fof kasa ko doléance uji mum. Min, j'ai perdu des millions. Laamu ngu, yo ɓe njaw million ngaji am, yo ɓe ndokkam espace, kaw hoto law ne yalta. Ah boy, parce que même kaw hoto law. La ilaha illallah. Normalement, dans une semaine walla 2 semaines, vidéo ne foti wawde wadde disponible. Ay, donc, il faut ko ɓe ndokkami espace. Te kaw hoto law so to yalti après, manam espace watta quoi. Chaque une semaine, 2 semaines, woda ko yalti quoi. Parce que il faut que mi hefta terrain mo ganda, mi perti ɗum. Non, mais joni mi tampo. Non, mukk, mi pertata 1 centime goɗɗo quoi. Geɗel gongel ngel woni oɗo saaha joni, yo laamu ngu heccito Fouta. Parce que Fouta ne woɗɗi, mais koye Sénégal jeeya. Ay, donc il faut que vraiment yimɓe ganda aussi réalité ji nan toon. Donc yoɓe ɓurtinnade e koye men, yoɓe ɓurtinnade e Fuutankoɓe, ɓe ɓuura darnade Fouta no hannirta ni quoi. Tigi, holko mbaynorɗa e holko ngeroɗa? Voilà, so vis-à-vis yananirɗo ɗon puɗortomi. Donc gouvernement o yoɓe ɓeydo wattude men haqqille. Donc hay sinno gandanɗa hoore ma. Hulɓinide yandinde. Hokkam noon seeɗa. Toujours je dérange. Hay sinno holkam mbaɗi, ko heddi o ɓuuri hewde. Yoɓe jettiri hen. Par exemple, minen hannde pour yaade so côté amen to ko tout à fait un problème. Min ngala taliji, min ngala haydara. Laamu ngu yem mbaɗa min taliji, si Allah e nelaɗo mum. Kimi ñaagi ɓe joni wonti ñaago. Kimi ñaagi ɓe ɓe. On jiiɗa concert aji puɗɗito? Non, bien sûr. Ɗum min ɓuri yidde sax. Voilà. Min ɓe bonni festival amen quoi. Lahal fedde festival mo ganduɗa presque ittat artiste uji Dakar, itta artiste uji Mauritanie. Émission rapport wawa gasde. Mbayno ɗe yam. Yeah, mi wayno, gandanɗa hoore mi kadi mi salmina. Mi salmina gaccuɗo mi ara ɗo, patron, kañum acci mi ara ɗo, mi waɗi mo, ma merci. E wonde Madame Niang, donc konko acci mi ara ɗo. Normalement, comme ponno liggoyaade o acci mi ara ɗo. Donc Madame Niang, merci. Madame Niang ou Mademoiselle Niang? Madame. Madame, voilà. Mi salmini kadi Ngijilonnaaɓe, so ngummimi to, e wonde kurum Young Boys Team, e wonde kadi kala jeeɓo émission, on mbaɗama big share, big welte. Madame Niang salminaama, ɗum noon Ngijilonnaaɓe salminaama, Petenaaɓe salminaama, Mbumbal-naaɓe, te Mbumba ko wuro mamam. E calminaama ɗon ko wuro Tanam. Ɗum noon en duwaniima no feewi babam, kawam Abdoul, gummitonno ko ɓoya, yo Allah yurmo mo, yaafo, juurmo, yaafo denndaangal maɓɓe juulɓe kala. Galle o fof mi duwaniiɓe kadi, haa teŋti kadi e leñol Aissata Mouda. On duwanaama kadi ustaade taani men, Binta Allo. Ɗum noon wiide mon, min totta mo rendez-vous ko ɓooyata so weli Joomiraaɗo. Ko ɗum wonno hannde émission men e nder renndo men. Kala ko ŋakki haala ka, en ñaagiima yaafuya, min e mon, haa nde mbelɗon fof so weli Joomiraaɗo. On jaaraama e yeeɓiyankooɓe Pindi TV.